weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to belendendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyena wuuro moolo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno amadou nene to ka heeɗi ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mamadou siré ba to moderne ha to galle makko sama sa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo guenɗi Mauritanie ƴetti laana mum ndi o ko o yaabini toon Touriyat lamorgo leydi Arabie Saoudite tawtoroyede toon sommet moɓe innita FII 9 ha joni to leydi Mauritanie kiguile hanki o fayi jamma yuɓɓinama to likseyba gorgolo tawi kadi ko fati lewru wiyeteɗo octobre rose tawi ko fedde développement fedde jeunesse et développement e gardugol kadiata dembanaɓe juɓɓini toon ñalawma hano hannirta ni to leydi Sénégal Pape Malick Ndoura cokonoɗo kay e mbadi garda wi caggal nde hemno convocation mum ndera pecce jamma hanki noon o woppitama o e liberté provisoire fati galle makko to leydi Mali ONG tawi ko on je koninkoɓe gardugol Asaba Diallo Touré jaagogal kalfinagal ko fati cellal aade ɓe pecciri ballal guura e matériel kewɗo faade kay ɓen sukaɓe ɓe jinnaɓe mumen maayi tawi ko dajiɓe wondude e ɓen kay rewɓe ɓe worɓe mumen usti mumen jalti aduna e nder leydi he wondude e ɓen militaire uji gañiɓe kala to kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodja habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Ukraine to leydi Irlande to leydi Iran ha to leydi Ukraine bisimilla moon ketti hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo addodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu binde laaɓaɗo leɗɗe jatindo ɓalwale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah rubini mo gandal mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawna ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrome dagam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe e sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawna ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leece e wonduɓe prostate fiɗaɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen ɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma to wawno yawdude kala dendagal ko gonduɗa so tawi kay oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawna ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabruji ɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawna ɓen ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauché kayitaji keno lidorno gorko mo melga wuuro jinneji so tawi a jokkodire makko dendagal prostate ma yaranno kala joni joni docteur ma nawde ma holo safara mo ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audio kollori tigui guila jokkodire makko jiitima koye men hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko appel kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nakcoto ene tawe ɗen ɓiyi ko ene wiye Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗen miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon seydi makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni aset nogas e joyyi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal Pulaar noon eɗen pecca sunare men jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma no ɗiɗonno e dendagal hettiyankoɓe jande kala eɗen pecca sunare men e musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocco jaltugol aduna ɓeɗo hono biyetenoɗo Penda Diouna Mbocca Penda Diouna Jojon o yaltino aduna ko aljuma hankino gas nayyi lewru octobre to hôpital Cheikh Zayed mo Nouakchott ko ñalawma hande o ɗamini wiryede kay toon to Sara Ndogu ko noon kadi e jaltugol aduna biyetenoɗo Habi Ndiaye noon on yalti aduna ko aljuma hanki to wiyete jammal to leydi Sénégal eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina koye on fannu ha joni keɗɗoɗen hono musidɓe moon sehilaɓe moon Haali Abouba e Sar Abdoullahi Sara emina dutta duwawuji faade dendagal bandiraɓe kala dendagal bandiraɓe ko noon kadi dendagal ɓesgu likseɓe naaɓe e ndulumaji naaɓe kala en dutta on duwaw ha tenti noon sasaɓe ɓe ndulumaji e hunjoɓe galle hunjoɓe to likseɓe ne dutta on duwaw dendagal bandiraɓe duynoɓe guila e arnoɓe Guénaysé ha e noddunoɓe kala caggal kay jaltugol aduna miñi meɗen biyetenoɗo Harouna Sara on yalti aduna ko toon to ndulumaji e keeni men biyetenoɗo Mahamadou Demba Bokara Kunjo yaltino aduna ko to likseyba gorgolam eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe culɓe kala onon bandiraɓe duynoɓe kala ɗon mbiya tan nde Allah windan toon baraji so windi kadi hoto momtu hoto ñamade saka yoɓe ko ɗum tigui wonno sababu kay ha oɗo saaha kala mbayruɗen kay e jaydeli ɗi ha joni habaruji men demgal Pulaar leydi Mauritanie keɗoɗen pudorɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwo kam o yabani
woni ko toon to Riyad lamorgo leydi Arabie Saoudite ɗum ko alkamisa hanki nogas naya lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyiya nayi mo toon noon ko tawtoroyede kolol jeenaɓiwol woni 9e édition te ko conférence mo mbiyata conférence de l'initiative d'investissement initiative ɓe mbiya ɗum kadi FII 9 oɗo kolol ngol ɗo kolol jeenaɓiwol noon woni 9e édition jooɗoto ko ñande altine nogas jeeɗiɗi octobre ha ñande tigui ñande fuɗɗo jotto o yahani goto noon kanko horejo leydi ndi omo yaade sete timmuɗo no fewi e nder ɓen ɓe o yaadi tawe hen tawe hen docteur ami ne tawe hen docteur Mariama Mintou Da on ko kañum woni première dame woni joom suudu makko ene tawe en kadi nani Wula Choroga ko ministre chargé du cabinet du président de la république wondude biteɗo Abdallahi Wula Cheikh Sidia on ko ministre des affaires économiques wondude biteɗo Mohamed Wul Khaled on ko ministre de l'énergie et du pétrole wondude Mokhtar Wula Dahi on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Arabie Saoudite wondude biteɗo Ahmed Wul Bah ɓurɗo lollirde noon ko meydi on ko conseiller à la présidence de la république wondude El Hassan Wul Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe o yaadi sommet o noon mbiɗen joɗoto ko ñande altine nogas jeeɗiɗi lewru gonɗen ndu ha alkamis capantati lewru octobre ndu gonɗen ndu ɗum noon tawi kadi ɗum joɗoto koto nokku to ɓe mbiyata centre de conférence roi Abdel Aziz thème woni titande mabɓe hikka nan ɓe mbi ɗum tigui ko la clé de la prospérité conférence o noon fuɗɗoto tigui conférence o fuɗɗoto tigui ko pottital kay e jonde hakkude ɓen joom ngaaluji woni ko wiyete les grands investisseurs wondude e président ji directeur général uji woni les PDG en e wondude e ɓen tawi ko wiyeteɓe les grands décideurs ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie noon teskama e oɗo saaha mo kalten ministére uji nayyi kay e nder ministére uji nayyi e nder gouvernement leydi ndi e oɗo saaha joni ɗin ministére uji nayyi noon ngal cuwa taw jogade ko wiyete koolaɗo kuuɓal mum woni les secrétaire généraux poste uji nayyi ɗi noon woni son vacant hen ministre uji ɗiɗi noon hen ministére uji ɗiɗi noon secrétaire uji mumen généraux uji koko itta kay koko mbaɗa limogé caggal kay nde cour des comptes moddiniɓe ko fati e mbuñari e bordingol ngaaluji e nder leydi hen ene waɗi hen kadi ministére goto noon secrétaire mum général e oɗo saaha joni koko nooma e poste goɗɗo ministére nayaɓo o noon secrétaire général mum koko yeehi foftere mum woni retraite muɗum woni koko wiyete retraite mawɗum so tawi noon ko secrétaire uji généraux ji diwaɗi e golle men guila ñande jonde jagorɗe jooɗi noon salata ɓennuɗo ɗe ko ɗi nannini ɓe secrétaire uji men diwa kay ɓen goni hono secrétaire général to ministère des mines et de l'industrie wondude secrétaire général de ministère de l'élevage on wiye Sadvi Wula Sidi Ahmed so tawi noon ko gonɗoɗo secrétaire général to ministère de l'enseignement supérieur hono biteɗo en weyi Wula Cheikh on noon oɗo saaha joni ko kañum noma gardiɗo catala bitegal tajour caggal kayne gonnoɗo mawɗo tajour itta e golle mum caggal tawede kayne bordini ene tigui e tuma en mbuñari e bordingol ngaaluji leydi ndi so tawi noon ko biteɗo El Bekkay Wul Ho gonnoɗo secrétaire général to ministère des fonctions publiques et du travail on noon ko jaaɗo foftere mum woni retraite muɗum oɗo saha guila nden noon oɗo saha fayi oɗo saaha joni sowa taw no meede ene ɗamina tan e nder jonde jagorɗe joɗotonde kay ma ɗiɗon secrétaire uji généraux ji nayyi ma mbaw suwede hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele kañum kadi halfina ko fate Sénégal naaɓe wurɓe caggal leydi biteɗo Cheikh Niang omo tawe jillu makko e nder Nouakchott lamorgo geldi Mauritanie ko jillu makko garwinigu noon e nder sous région kay guila kay o suuɓa o ardina oɗon poste e nder jillu makko to Nouakchott noon o joddima en audience e Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagoɗe gouvernement leydi Mauritanie ɗum ko aljuma hanki nogas e nayyi lewru octobre ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral moƴƴal e gollodiral ɓe koddigal moƴƴal e ɓeydude kadi jokkodiral e koddigal moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi toɓɓere nde noon toɓɓe ɓuuri yewtide noon koko fati kay migration ko fate sécurité yidde kay yidde mabɓe oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko dowlinde ɓeyde tigui ɓamtude e oɗon fannu kadi ɓe keblano kay ɓe jiiɗi kay heblanade ko fate pottital ardiɓe kay sous région mbawa tigui woni président ji ɗiɗon sous région haaɓe mbawa joddade kay ɓe mbawa yewtidde no fewi e ɗiɗon fannuji ɗi limtuɗen kanko Cheikh Niang noon waɗen ɗon tan o joddima en audience kadi e nanɗo makko woni tigui Mohamed Salima Wula Merzoug kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe
caggal leydi e jokkodiral leyɗele mo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗen armée nationale woni koninkoɓe leydi ndi ɓe kolliri ñande alkamisa ɓennuɗo wonde biyetenoɗo Mohamed Imigène biyetenoɗo Mohamed Imigène Oubeyde mo martaba adjudant wasi fittandu muɗum e accident auto makko ko mayi noon koto wiyete kilométre 7 to banggue rew Rosso ɗum noon wanno ko ñande jamma alarba nde auto makko noon koko lofino e ceenal caggal kayi mo woni e manoeuvre gam yidde loftude auto o ko ɗon tigui auto o woɗite makko ene wasi fittandu makko hewɓe noon tawi ko hoɗɓe kayi hoddiɓe tewtanoɓe kayi on tana mbawi tigui wadde feere foof gam yidde fabademo kono noon ngakkede ɗumen moyen aji logistique mbawi donkidi kayi ha woni ko hen wasi fittandu makko ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen le parquet de la wilaya de Nouakchott Nord ɓe hettima tigui hettima namdima kay ñande alkamisa ɓennuɗo o jangguinoɗo kay jangguinowo goto tawi kadi ko jangguinowo goto e nder école aji privé nder Nouakchott on jangguinowo noon ko caggal kay nde wonno e fiide suka élève piggal cattugal no fewi tawi kadi ɗum filmama sara e réseaux sociaux ji ko ɗum saabi noon caggal kay nde jinnaɓe guel cukalel portenomo plainte o wawi darade tigui yesso parquet ɗum noon ko ñande no darime yesso parquet caggal nde o daari yesso parquet noon procureur rokki yamirode kay nde o nawate udduye e kaso to Dara Naim e mbadi détention provisoire ko adi ko ñawore makko ene gasa jinnaɓe suka élève o noon kolliri hen weltare mumen mawde no fewi ko nanga o soka ko ɓe mbaɗi erango noon faade laamu kay justice leydi ndi nde nanggugol ngol wasata haade tan e on jangguinowo ɓe nanga kadi directeur école o wondude surveillant école o kala saabu ɓe kolliri kay hono directeur école o wondude surveillant o kala ɓe jiiɗino kay wadde camouflé ɓe jiiɗino sudde haala ka wasde yaltinde ɗum noon kay kamɓene koɓe complice eɓe poti kamɓene darnede yesso lawol kamɓe noon jinnaɓe taw woni famille jangguinowo école o jiiɗino tigui wadde masala ha haaldude tigui e jinnaɓe suka o kono jinnaɓe suka o kolleri kañumen jarani hen gam yidde wadde ko wiyete vengeance walla jarani hen joftiko kañumen jiiɗi tan ko mbeɗe gueɗe baɗi ni kamtere nde baɗi ni ene jokko ha laaɓa e nder dendagal école aji leydi ndi kala ha tengti noon école aji privé ɗi beele kay eɓe mbawa rende ɓesguji sukaɓe janggoɓe e nder ɗiɗon école aji ko ɗum tigui addaniɓe rewnude haala ka rewne lawol beele dendagal jangguinoɓe école aji ne natta wadde gueɗe baɗi ni kadi ardiɓe ɗiɗon école aji ne mbawa wattude hakkillaji men e ɗen jangguinoɓe école aji ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jen ha toon to lycée ba gorgol to lycée ba gorgol noon aljuma hanki nogas nayi lewru octobre kikiɗe fayi jamma kay yuɓɓinama toon tawi ko mawninagol jamma moɓe mbiyata ñalawma tawi walla lewru ko mbiyata mois de rose ɗum noon ko wadde yimɓeɓe kay famminde ɗumen wadde ko wiyete sensibilisation famminde rewɓeɓe ha tengti noon ɓen bandiraɓe rewɓe ko fati hewɗo rafi tawi ko rafi biteɗo cancer des seins woni cancer des col de l'utérus tawi kadi guilay docteur eɓe ha e ardiɓe fedde nde tawa ko fedde witede femme jeunesse et développement e gardugol Kadiata Dembana Kane ɓe juɓɓini toon kiyiɗe hanki o tawi kadi ko hirde wande fayida ko ñeheleki hanki noon wonno tigui kolol gadnol woni première édition tawi ko mois rose juɓɓinade toon to lycée ba gorgol e dow ndeɗon fedde witede femme jeunesse et développement ma en ketto Kadiata Dembana Kane Kadiata Dembana salminama. Assalamu alaikum Ali Abouba, assalamu alaikum hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko min Kadiata Dembana ɗo e lycée ba gorgol gardiɗo association femme jeunesse et développement ɗo e lycée min mbawi no yuɓɓinde ñalawma hanki o le 24 octobre 2025 octobre rose woni cellal rewɓe e ko fate cancer du sein e col de l'utérus woni kalko fate cellal rewɓe ɗe ɗo yawɗo fannu ɗo e lycée ba hanki min juɓɓinino kihiɗo o kono mi yaari kadi no fonno yaarude ni e dow tawtorede ono maire meɗen Farma Saydou Bana e acce a Hussein e wone notable uji wuro ɗi wonno noon gardiɗo kihiɗo o Boulay Ba on sage femme gonɗo ɗo e PMI lycée Boulay Ba kanko ardi hanki kihiɗo kanko yuɓɓin ɗum wawi haalande rewɓe ɓe fof no neɗɗo wawata rentorade rafi o e so rafi o kadi ne jeemama no mbawrata yawde e famirde e ɓanduma ha mbawa yaɓande safrude guilay law kadi yimɓeɓe paami hen dañi hen famamuya no fewi kadi waɗi namde waɗi jaabu
min ɓoyde kihiɗe hono min jaadi hen ha 21 heures jaadi hen ha 21 heures en certan taw kadiata Dembana mbiɗa fedde nde wiyete ko femme jeunesse et développement fedde nde noon hol fannuji beele koye cellal aadi tan ɓe dillata walla hol fannuji goɗɗi ɗi dilla toon association noon ne dilla e ɗiɗo fannuji tati omo dilla e cellal laaɓal e pinal faami tigi kadiata Dembana Kane o wi association ne dilla e cellal e laaɓal e pinal nena mbiya tan yon yo Allah rokku en tawtorede oɗo saaha mo wuuri ha fedde nde kadi ɓeyɗo ƴellitade hano hannirtani ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar ceerno Mimata Lik Seyba Gorgol paaɗen koto leydi Sénégal Pape Malick Ndour ko ancien ministre gonnoɗo ministre de la jeunesse e saaha laamu Macky Sall o convoquanoma caggal kay nde o convoca toon to SR woni service woni tigui service section de recherche mo Colobane caggal nde ɓe kettinoma noon ɓe mbawi ɗo nanggudemo sogdemo e mbadi garde à vue caggal ɗum noon nde yeehi ha pecce jamma hanki o nde yeehi ha pecce jamma e dow yamirore procureur o wawi nder yamirore parquet o wawi woppitede o fati galle makko o nanguiri noon koye konngudi e darde o koye konngudi kay o haalno e wondude kay darde o dari noon e saaha kay seppo jubbinoɗo ko ɓooyade ko kay e nder Dakar tawi gon seppo noon ko namdade goppitgol Farba Ngom ha joni ko leydi Sénégal keɗonen yimɓe yiɗɓe e yaadiɓe biyeteɗo Lat Diop tawteɗo ɗo saaha joni e kaso e gardugol Djiby Fall wondude biyeteɗo Boubacar Kane e Serigne Fallou Sow ɓe jiiɗino kay yuɓɓinde seppo molantego Allah aseta hande 24 lewru octobre hitande ujunnaji 2025 gon seppo noon ɓe jinno yiɓɓinde ɗum ko nder Dakar tawi wonno mujibu sippo ngo noon ko yidde wiide kay namdade goppidogol Lat Diop ko ɓuuri yawde e yaccade seppo ngo mbiɗen ko alarba aseta hande o ɓe jinno yuɓɓindego sanga 15 heures kay woni 3 heures ha 18 heures woni 6 heures kikiɗe tawi tigui koye dow ngolɗo lappol ɓe jinno rewde ɓe jinno tigui umrade to wiyete rond point Mor Fadam ɓe jaɓana to wiyete leegal Cheikh Wadda caggal ɗum ɓe paya to wiyete esplanade wakiyana Nimzat ko ɗo ɓe jinno rewde de kono de teskama tigui hono préfet mo Guédiawaye sifi kayit ko ɓoyani ko on kayit noon ko hollirde kay wonde ko interdit o wi ko loppeta ngoɗon seppo yuɓɓintake o dalleniri noon ko haddimo kay salade seppo ngo o holliri seppo ngo ne wawi sabade kay wawi provode ko wiyete tigui ko wawi sabade kay ha ɗum jibina fitnaji goɗɗi e ɗum wawi kadi sabade ko wiyete tigui ko ɗum wawi sabade ko bolode ko wiyete circulation woni embouteillage uji hadde yimɓe e autoji kala yaade hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha toon to Thiès hono préfet mo Thiès o ɓayini communiqué hollirde kay wonde à partir de 31 lewru octobre gonɗen ndu wonde kay koɓe ummontoɓe opération tawi on opération noon ko ittude dendagal ɗina autoji guila e autoji moƴƴi dariɗe e dow laabi ha autoji panɗi wondude laalade autoji kala woni le pave autoji tawi ɗi dartoɗe kay kala saaha gardi kay e dow laabi e booli ha e dow parkaji kala walla e nokkuji place uji publique o holliri noon to à partir de nden kay dendagal auto moɓe tawi ɗon kay koɓe ƴettoɓe lengge kay ɓe itta ɗum ɓe doyo ɗuma e nokkuji to ɓe beela kala kanko préfet noon e nder communiqué o erima dendagal joom ɗin autoji guila e moƴƴi ɗi ha autoji panɗe ɗi ha e pavuji ɗi kala cohluɗo auto mum kay ɗi ittata ko adi ko délai o ne timma so délai o yonti koɓe ƴettoɓe autoji ɗi ɓe beddoyo ɗum toɓe jiiɗi weddoyade kala o holliri noon woni mujibu ɗum ɗon ko yidde kay ittude ñonkoto fittude wuuro Thiès ngom ha tigui beddaji ɗi ɓeyɗo yaaje ittude embouteillage uji e ɗum saabo e kala saaha accident ji e ɗum kadi gam yidde ɓeydude nden ka saabu bandiji e wat boniɓe kala e ka saaha ne cuuɗo e nder ɗiɗon autoji garɗi walla autoji panɗi ene ɓeyda bandiyagal e nder Thiès ko ɗum woni koɓe jiiɗi haɓade hono no holliri kay on jagoro hono préfet walla mbiyen préfet mo Thiès ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal noon ene teska kay ɗiɗo duuɓi kala kay nde ndungu ari leydi Sénégal ene heeɓa ko wiyete yolayru tawi ko yolayru mawdu no feewi e yoga e guuri ha tenti noon wuuro Touba ngo koye ndina mbadi noon jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate diƴƴe e assainissement woni sénare o joddinoma batu kay ñande 23 lewru octobre tawi kadi ko atelier moɓe wiyata final des projets de gestion intégré des inondations au Sénégal eɓe mbi ɗum PGIIS o holliri noon wonde kay laamu ngu felliti yaltinde nannude junggo e jiifa ɓe jaltina 150
jeetati milliard woni 187 milliard maɓe jaltin ɗum noon tawi kaydi ko yidde wadde assainissement haɓade yolayru e ndera yoga e guure ko wayno Touba e guure goɗɗe tawateɗe e ndera leydi he kala o holliri noon e nder ɗin temedere capanɗe jeetati e jeeɗiɗi milliard nokku biteɗo zone de la Rose ma yaltinan capantati e jeeyi milliard so tawi ko Tamba ma heɓ hen sappo e nayyi milliard so tawi ko Kaolack ma heɓ nogas tati piccal jeetati milliard so tawi ko Kédougou ma heɓ milliard uji jeegom piccal jeetati Kaffrine ma heɓ sappo e nayyi milliard ɗiɗo haalisaji foof noon ko yidde haɓade yo layru maɓe mbawa wadde assainissement mawɗo no feewi haɓade yo layru e nder guure mawɗe tawateɗe e nder leydi he ha joni koye on leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Kolda seta hande nogas e joyi lewru octobre sanga 5 heures du matin woni sanga juulal salatu ko debbo goto kay gonnoɗo roƴƴande golle muɗum kañum tigui waɗa agressé e lawol agression musto no feewi o fiya labɓe Allah dandimo hen noon o wasani hen fittadu makko kono gañima barmi hen barmande musto no feewi ono oma to hôpital régional mo Kolda omona e juuɗe safroɓe docteur ɓe noon kolliri tigui wonde balɗe makko kay ina yeeso ha joni habruji men leydi Sénégal ha joni vallée rafi biteɗo fièvre de la vallée de Rift e oɗo saaha joni ne ɓeydi tigui wadde taɓande mum e kala saaha e nder leydi Sénégal joni kay teskama ko région de Thiès ko kañum winditi kay ka mum gadana woni neɗɗo mum gadana kay tinede gonduɗe e oɗon rafi hoɗon o holliri kay jagolgal kalfinagal ko fate cellal aade kanko jagolgal kalfinagal ko fate cellal aadi noon no heewi wadde kala saaha kay so wadde point makko de presse andinde ɓesgu leydi Sénégal kala to rafi o yarata e oɗo saaha e nder leydi he o holliri noon wonde kay o holliri kay o waɗi tigui o wi holliri Saint-Louis kay Saint-Louis ene jogui kay temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e jeenayyi ka ko tinaki to Saint-Louis so tawi ko Matam ko sappo e jeegom neɗɗo woni ka so tawi ko Dakar ko yimɓe tati o tina toon so tawi koto Louga ko sappo e jeenayyi neɗɗo o tinno wonduɓe o rafi Fadiga heeɓino yimɓe jeenayo Kaolack heeɓi yimɓe nayo Tambacounda ko neɗɗo goto sakkiti tinede ko toon to Thiès kañumne heeɓi neɗɗo goto o holliri noon guila rafi o fuɗɗi nder leydi Sénégal faade ñalawma hande o mo kalten leydi Sénégal winditima temedde tato e ɗiɗo neɗɗo woni ka confirmé tawaɓe jaati ne gondi oɗon rafi e nder mabɓe noon hen nogas e jeegomo kawrino Ela Diallah en temedde ɗe nogas e jeeɗiɗo kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen ha joni habaruji men demgal Pulaar habaruji men demgal Pulaar senno mima toon to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena to leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinare ko fate cellal aade ba kal e gondude e ballal ko fate aide social hono biteɗo hono développement social hono biteɗo médecin colonel major Asaba Touré o waɗi tigui no ɓe kewi wadde kala saaha kala hitande kay so nduɗo lewru darima woni tigui koɓe mbiyata lewru mois de solidarité woni tigui lewru ballal woni aide social noon ɓe umminima noon tawi kadi ummori koye armée fedde tawi ko ONG armée leydi ndi ngal ballal noon ko fade tifade ti koye sukaɓe wonde fade ɓen suddiɓe e wonde ɓesguji tawi ko militaire uji guila e waɗanoɓe kay ha e militaire uji barminanoɓe kay e nder guerruji walla e tigui janguji e nder leydi he kala ɓe kolliri noon wonde kay e nder nduɗo lewru taw ko lewru octobre wona tigui octobre rose tan wona lewru tan ko fate haɓade ko fate cancer de sein de col de l'utérus kono kadi ko lewru solidarité woni tigui lewru nanggodiral e ballodiral e yurmodirde koye ndina mbadi noon ONG o e gaddugol Asaba Diallo Touré ɓe pecciri ballal ngal banggal ngal fade kay e ɓen guila e rewɓe tawi ko veuve uji woni ɓe worɓe mumen usti kay e ndeɗo kay e nder leydi he e ɓen sukaɓe tigui ɓe jinnaɓe mumen mbarano walla ɓe jinnaɓe mumen mbarimina e nder leydi he kala ballal ngal noon tawe hen guura e saabu nde tawe hen fodde temedde ɗiɗi sac sukara wondude temedde ɗiɗi sac maaro wondude nebam kewɗam no feewi e kit scolaire woni tigui fourniture scolaire faade ɓen sukaɓe tawi ko janggoɓe école aji ene tawe hen kadi capanɗe nayyi beki woni tuggorɗe ɓe wonduɓe koyɗe kewi tuggade tawi kadi wondude sappo e goho moto tricycle woni motoje ɗe koyɗe tati wonande kay ɓen bofɗuɓe ɓe mbawata hutorade
hano hanati hono holli kay directeur de service social armée leydi ndi astana tunkara non ko porte parole ben hebbe gallono ballala o holliri non weltare makko mawni no fewi e dow rewbe tawi ko rewbe veuve wondude dow sukabe miskinebe sukabe aliyetibebe bayji kala e galdo ballala paydingal no fewi ha joni ko leydi Mali kedden aseta hande no gas joyi lewru octobre hitande ujunnaaji dide no gas joyi woni manditare wattore duubi capande jeegom e joyi kay ko leydi Mali e leydi Chine jokkodiri to bange diplomatie woni tigi relation diplomatique hakkunde leydi lili ko indina mbadi non Abdoulaye Diop kany woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali e nando makko hono bitedo wan yi on ko jagogal kalfinangal ko faate gede ciagalire jokkodiral leydere mo leydi Chine be mbawi tigi wostundirde ko faate batakeji tay ko batakeji félicitation e batakeji di vœux moni kala wiide goddo on manditare jam manditare kisa manditare jam e manditare bamtare moni fof kadi donade goddo on de jokkodiral hakkunde leydi didi beedo tigi yatirde yeso hano hanitani ko leydi Mali ha joni keddoɗena général Azimi Goïta kañum woni horejo transition leydi Mali o jabbima délégation tawi ko russe naaɓe délégation timmuɗo no fewi ɗum ko aljuma hanki no gas e nayi lewru octobre o bismiɓe noon koto galle lamorgo to woni palais présidentiel to Koulouba délégation tawi ko mawɗo no fewi ine tawtora pottangal noon jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate faggudu woni Al Hussein Sannou wondude e jagorgal kalfinaka ko fate min on wiye Amadou Keita addi délégation russinaɓe noon ko biteɗo Alexis Koylikova on noon ko kañum ardi on délégation holledi tigui addiɓe tigui ndera leydi he addiɓe kay yidde joddade hoorejo leydi ndi ko gam yidde yewtidde makko kay yidde ñastade e laldade kay ɓeydude laldade ñastade cehilagal kay jokkodiral moƴƴal e gollodiral gongal hakkude leydi Russie hakkude muɗum e leydi Mali yidde mabɓe kay yidde leydi Russie kay ko ƴelli o doftude tongtude leydi Mali ha wawa ƴellitade tigui to banggue faggudu leydi ndi ha tengti noon e banggue kay guila ko fate pétrole engrais e bele kala yidde mabɓe noon ko yo kay ko kala hitande o holliri tigui yidde mabɓe oɗo saaha joni ko kala hitande leydi Russie wawde kay addude fodde temedere capanɗe jeegom ujunere tonnes ha yetto temedde ujunere tonnes tawi ko carburant ene wawa ummorade toon to leydi Russie wawa yettade e nder leydi Mali saabu kay oɗo saaha kala ene teska leydi Mali ne jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate carburant ha joni ko leydi Mali kedden gen ha to région de Bougani fama holliri tigui wonde waɗi opération ngaji mum pattam lemiji alkamisa ɓennuɗo e aljuma hanki o nogas nayi lewru octobre e nder région mo Bougani ɓe koliri ɗon nder opération he ɓe mbawi kay teɓɓidde ɓe mbawi warde taw ko seɓɓitiɓe hewɓe no fewi fodde capantati terroriste ɓe koliri ɓe mbawi tigui ittude pittali men ɓe keptiniɓe kadi fodde ɓe tete juuɗe ɓen kadi fodde temedde jeegom tedde bétail hakkude beyi e baaɗi e nayyi kala tawi ko gujjunoɗi gonnoɗi e ɗune juuɗe ɓen jihadiste en ɓe mbawi artirde ɗina kay ha wawa yettade hano hannirta ni e juuɗe jomum en ha joni habaruji men demgal Pulara kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodja a salminama en calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kawɗi woni ɓuttewtude e dogere Afrique ñalawma hannde o puɗɗoɗo ko leydi Mali to nde ene wayno hono armé leydi hono Mali kamɓe de ene wayno ɓe keeɓi toon taw ko nokku jaaƴu no fewi ko foti kadi nokkuji ɗo kañe o ƴeewerno ɗon nokku o biyeteɗo intaka ene wayno nde ɓe mbawi kono wiide wonde oɗo nokku jaaƴu no fewi wonande ɗo kañe hono ƴiilete ɓe mbawi kadi wiide wonde taw ko gonɗo sara gawo o to banggue rewo o leydi ndi ene wayno ɓe kefti ɗum e juuɗe mabɓe caggal kay nde ɓe mbawi kadi wono wiide wonde ɗum noon ɓe dokki taw ko permis taw ko on bawɗo hutorade ɗum société mo leydi Mali ɗi taw ko société nationale miniére taw biyete ko SOREM ko on tigui toppiri ɗum ma on joni ene wayno dowgal ko hirade koɓe mbawi hol tudɗum ɓe mbiɗon e ñande yontere hono mayde ɓe ene mo dokki kadi taw kadi ko délai wonande kadi taw kadi ko puisi wonande kadi e ɓen taw kadi ko yilonoɓe kanŋe taw kadi ko adanteɓe ɗum noon ene wayno oɗo sahade koye oɗon caɗele
ɗeno caɗele ɓe goyi gila ton alkamisar nogas tati lewru yor comment ujunaji ɗiɗo nogas e joyi armée o e ari toon to nokku o ɗo kañum o ƴewete ɗo ɗum noon e oɗo saha noon kamɓe noon waɗannoɓe toon taw ƴewnoɓe kaŋŋeji ɓen taw kay ko fannu gadantejo ɓe nde oɗo saha ene jerimini no feewi mbiyam wonde ngalla ni halto kuccir Côte d'Ivoire toon tawi ko ñande taw kay ko nasade nogas tati lewru ɗum waɗɗe ndu nden tokkaɓe ngol maɓɓe kon timmi ɗum neɗa noon ñalawma taw kadi ko hande mo gonɗen ɗo nogas e joyyi lewru yokkama ujunaji ɗo nogas e joyyi ko hande wata koteji maɓɓe ngam wawde ƴewde garta toon hono leydi ndi altantamano wotara kañum ɗum goɗɗi woni lawol mum taw kadi ko nayiɓol e ngam jeeyede e ɓen taw kadi ko yimɓe ardata hono leydi ndi ɗo ko Madagascar paaɗen e hono on men ardata hono leydi ndi André taw kadi ko Rojolina kanko de o perti taw kadi ko nationalité makko wonande hono leydi ndi e wonande noon e wiide wonde ɗum noon ko fadde kadi toon gouvernement o wawi hono payim ɗum noon ko ñande aljumare nogas nayi lewru yorkama ujunaji ɗo nogas joyyi e pertugol o nationalité makko taw ko on men aɗa leydi no mbiɗo ni André Rojolina ɗum noon koye décret taw kadi ko ciifaɓe taw siiwi ɗum ko gardiɗo hono jakorɗe ɗe biyeteɗo hono Herinet Salana ɗo rajo o na relevé o ɗum no ko tigi waɗa kono payi ɗum ɗum wiyande ko ɗum kadi tengtina kadi ko ɗum rewna e lawol ɗum ɗon de poccugol ngam wiide kay on perdi nationalité mum wonande taw kadi ko leydi ndiyete toon to Afrique banggue worgo Jacob Zuma nden ardata kono leydi ndi kanko de taƴanama kadi kankone fodde lebbi ɗiɗi komo wawa kadi adude ɗen copperaji fodde hono million kalis euro ngam ko tuma e makko ko ne birtide hono copperaji hono laamu mari am wawa kadi hono yewde ɗum to Cameroun ene waɗa dey jencudi faɗa ko altinare nogas jiɗi lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ene wayno dey hayso tawi firnaji mbaɗi toon to Garoua ɗum noon e fati kadi Yaoundé en ko nanti hen ko nanti hen ɗum noon fof ittata kam ɗo e Yaoundé kam lamorko ngo ɗum noon ko yimɓe taw kadi dagane toon to jeere ngam sodde guura koye taw koɓe coyni ko ɓe mbiɓe pamani ɗum alay saago ɓe keɓlono ɗum noon aɗa gandi tan birkaji ɗi pattinto koye uddude ɗum noon alay saago goto ma foof ɗum noon ƴeewa kay région mo timmuɗo wawa moftude ɗum noon ngam wawde kay heblanade ko fayi arde ko Ghali Abouba ɗum de wonno ko tonguɗen e dongal Afrique e ñalawma ɗo taw wonno koye dade musidɗo gon altanoma boji gorko mo sandu ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Bodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ly to Dara Halayɓe ha to galle ceerno Mamoudou Waddudu cité Asegna Yombel Dakar ha to galle ceerno Makitala to Golf Sud Dakar e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji dentuɗi Amérique puɗorɗen to dowlaji din Amérique Donald Trump hoore dowlaji dentuɗi ine tawe kay e jillu mum to Asie ɗum na gila kay o arti e jappere laamu kay ko ngollo woni laawol makko garwiningol kay komo waɗa jillu makko e nder Asie e nder jillu henon fodde yontere kay ma watton to Asie ma o yetto to wiyete Malaisie ma o yetto to leydi Japon ha to Corée du Sud kala ma o sif toon kadi cifande kewɗe no feewi tawi ko des accords commerciaux ma sife toon to leydi Japon noon ko ngollo wonata laawol makko garwiningol komo joɗɗo kay e ɗo debbo tawi ko cuɓaɗo ko ɓooyani waɗa gardiɗo leydi Japon woni premier ministre leydi Japon biteɗo Sania Takashi e nder jonde he noon maɓe mbaw kay sifde woni tigui jokkidde cifande puɗɗonoɗe hakkude leydi jokkodiral moƴƴal to banggue commercial hakkude leydi Japon e dowlaji tentuɗi Amérique koto leydi Irlande paaɗen leydi Irlande noon yehino subgoji mum tawi ko suɓade hol jogorɗo wonde hoorejo leydi ndi subgoji ɗi noon wayno jencuɗe ɗi yalti ha laaɓi ko mbiri noon tawi ko mbiri indépendant ko debbo o jeeya koye landa gauche ko kanko de heeɓi polgo omo wiye Catherine Colony o ɗaftodiran noon koye mbiri landa centre ka woni landa hakkude ona wiyete ko Fine Gayel caggal nde jencude ndi yalti noon kanko Fine Gayel mo ɗaftodiran noon aseta hande o ƴetti téléphone makko o waɗi félicité on mo ɗaftodiranno kadi o jaaɓi tigui o jebbilima wonde kay ko keɓɗo o wonde ko woni o jebbilima tigui wonde ko poolaɗo o wi gardiɗo leydi ndi kay keɓɗo polgu ngu yo ardoro leydi
leydi e dow jam e kisal o waɗi ɗum félicité koto leydi Iran paɗen banque tawi ko banque privé bite ka banque ayande noon koye banque aji ɓurnoɗi mawnude tawi ko banque aji privé e nder leydi Iran ka jeeno banque ka noon addi banque ka kolliri tigui wonde ka yeehi fayita woni banque ka ne wayno murɓima e leydi ka yani ka datti wawde rondade charge pawiɗo e dow makka banque ka noon siftini ɗon ko tafano ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni guila 2012 e ko joguino fodde temedde capanɗe jeeɗiɗi agence e nder leydi Iran à partir de assiette hande o noon dendagal kayi dendagal kayi koɓe joguino kayi e oɗo saaha joni ko jenɗo keddino e banque ka kala ko kaɗo banque wiyete ka tawi ko banque publique wiyete ka Meli banque ko kañum waɗata absorbé kayi dendagal actif mabɓe kala tawi ko yamirore banque centrale leydi ndi ha joni habaruji men jolam jaɓɓere udditten koto leydi Iran leydi Ukraine to leydi Ukraine noon hakkude mabɓe leydi Russie guerre on e jokki ha oɗo saaha joni teskama noon kayi leydi teskama kayi e oɗo saaha joni jamma beɗɗo armée leydi Russie fayi wendoga hande aynima bomboje kewɗe no fewi e nder Kiev lamorgo leydi Ukraine aseta hande no gasi joya lewru octobre barmuɓe yimɓe hewɓe mbarmi hen hay sinno kayi waɗani mayɓe yimɓe hewɓe mbarmi hen nokkuji kewɗi kadi cumi hen hono no holliri kayi maire lamorgo wuuro ngo woni tiguilo maire di Kiev musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceerra ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e demgal Pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nataɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sarandogu ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on